Awa ma, hono wayi chéri? Ah, ça va. Ça va? Oui, ça va. Bébé, yaada? Non, yaay. Affaire ji? Oui, ça va. Ko kama dow mi ari. Parce que gila mi iwi ka saare mi ari ka fulawa ɗo. A haajaka e am, a tefata fii a ngalandotaako. Si mi noddii ma téléphone, téléphone ma on soni a décrochata. Jooni noon miɗo ara tefugol mi annda ko honɗum jokkuɗaa. Wooranaɗa noon ko jokkuɗaa, sinaa ɗum en soofutiray ɗo jooni. Min ko tawɗaa lan ɗo ni, mi yahay woni hoore ɗum kadi. Hay mi ari ɗo, fii honɗum mi yahanta toon, fii honɗum, pourquoi? E, aray ko mi wiyata ma. Naam. Bappa ma e bonde. Naam. A suɓaaki yo woni bappa ma, ko Allah waɗi o bappa ma. Kanko e baaba maako, neene gooto, baaba gooto. Nda faamude? Miɗo faamude. E, tawa o waaju neene ma ko waɗi. Mi jaɓi wota o yan jombo mo. So tawi o faalaaka. Mi woto aybi neene gooto e mawɗo makko. Mi yewtii mo goy. An kan noon miɗo weltani ma. Naam. Woto gooto waɗde e bappa, sikku a nani. Si Allah jaɓi. Ta waɗu ko o anndaa de. Awa. Kanko e bonde makko ñaande, wota waɗu ko o anndaa. Awa. Teddi mo nani. Awa. Jaɓi. Jaɓa ɗum, muññoɗa. O jiwo ɗo. Si Allah no muuyri hakkunde mon, goɗɗo etti o an jombani. Si ko action mon kadi aray ko Allah mon. Naam. Si tawi yimɓe seedi ma yimɓe jombindiraani, hombo anndi ko hombo nafata? Hay gooto. Hein? Hay gooto. An wota sattu e ma, ka paykum. Minen meɗen weltani ma. Haray ko ɗum bappa ma teddin mo. Ta jaɓu goɗɗo yawo mo. Hoto bonnu mo innde. Hein? Kala ko o wii. Ɗum a bappa ɗo ɓaawo. A bantu. Miɗo waawi yan innugol wo, ko on watta kan. A yeggitii piiɗi feƴƴinɗo ka ko ɓay hannde ɗa wondi e bandiji ni. Mi anndaa ma de. Ne, fi Allah. Non, bébé. Calme-toi, calme-toi. Min mi anndaa o. Bandi Guinée simple. Anna woni ɗo, Bandi Guinée mille fois. Bandi Guinée, Bandi Guinée. Bon, hey. Bandi Guinée. A faalaa si ande problème. Accu ɗon. C'est bon, c'est bon. Accu ɗi. Accu ɗi. Haalani ko ay jama, haalani ko ay jama. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ko noon yo baaba. Mi wi goɗɗo noddi lan ɗo Conakry. Naam. O wi ka kadi élection ji ɗin fewndike. Faalaaɓe laamu ɓen e laamiiɓe ɓen. Ɓe tigi tigi ɓe alaa faamondirde. Enen Allah tawni en e haaju. Pellet hikka kadi woɓɓe warete. E ɗum na e ɗiɗi. Naam. Ɗum na e ɗiɗi. Kamɓe ko tuma yimɓe ɗiɗo 10 wara o. Si faamondira. Si faamondira. Ɓayle ko leydi men ɗo, alaa ko dogey ɓuri ɗo. En torike Allah. Ɓe faalaaɓe laamude e laamiiɓe, Allah ɓe faamondira e hoore ko nafakay. Allah. Ko ɗo annduɗen. Yo ɓe anndu alaa ko yahen sinaa ɗo. Mi anndaa wo ko honno consi, mi faamaali wo ɓe sanjude deftere leydi ndin. Jooni noon e élection ji député ɓen, naam, ko ukkindira e ɗum. Conakry no wonso wansanni haalaaji ɗi. Kono en torike Allah. Allah alaa ko men anndi sinaa ndi leydi Lagine. Allah ko Saa'i mawɓe, fanku, fanku saa'i mawɓe. Kono watta ko nane. ɓiɗɗo maɓɓe. Ko ɗum waɗi? Min mi ari ɗo, on anndi oɗo ko gorko mo mi jokkondiri e mum. Mi ari no, mi ari mi lanndogol mo ɗo, oɗo jooni nanngude nugol ni e ni sottoɗo yaade. Jombo wi. Oɗo jooni. Are nanngol la mawɓe. Ɓay ko ɓanndi ko ne ni, ɓay on anndi. Eh, Allah, ko ɗum naafigiru waɗi. Ɗum naafigiru. Acce on kadi. La ilaha. Ɓaw hayla no yalta. Acce on kadi. Ɓanndi Gine ne. Annda ko baɓe men. Dari, dari. Acce on kadi, fi Allah. Dari, ko piyo fala. Ko piyo fala, mi ñaamina mo jami. Ko piyo fala. Baɓe piyen. Ay. Ay, ko haɓɓe, onon kadi sere, sere. Sendu. Sendu. Haɓɓe mi sere. Allah nande sendu. Haɓɓe. Sendu. Acce on kadi, sere. Sendu. Warina. Faame onon kadi. E faala bonnude leydi, ɓe naɓa ɓiɓɓe maɓɓe leyɗe janngoya. Menen jannde ɓiɓɓe amen bona, leydi ndin bona, min kadi ara laamoyo mo. Allahu akbar. Hulɓini. Wonde mi miijoto si tawi jannguɓe no e ndi leydi men. Kono en torki Allah, en torki Allah. Naam. Ko Allah bonnu leydi men. Allah. Yo Allah ɓuttinan en. Awa. Sikko a nani ko mi waaji ma. Mi nani. Kala ko bappa ma wi, waɗu ɗum nani. Awa, awa. Kala ko o wi. Eh? Jarama, albarka. Alhamdulillah. Yo Allah ɓeydu barke ma. Alhamdulillah. Ko ɗum woni. Tawi a faamataa ko fewndii ko. Ko ɗum tigiri. Ko ɗum. Mi wii ko ɗum. Ane, mawɗo. A watti dekko beere. Na beere. Mbiɗa yetti ngi cata. No, mi faala wiwde ni to annda ko fewndii ko. Mi faala wiwde ni annda ko fewndii ko. May annda ko fewndii ko. Ko ɗum mi wii. Wota ƴakkande yandi. No, to sikku ɓay mino accam ma nen bella ɗon fof. Wota moɗan dey. Ko ɗum waɗi? Annda e jooni. Ɓiɗɗo kotto ma o. Ñande o mo ferkanta ko wan mo wiyay mo faala kon jiw ngan. Kono he! Accu mi wonna ma ko lannata e laawagol. Yeeto mo so mi ñanda mi hiiti kolombooje makko ɗen ko an wo. A faami? Mi mankinay goɗɗum e makko. Si tawi menen ko men, enen ko annduɗen jamaanu men, si goɗɗo faalaama goɗɗo ñombugol, ko mawɓe ɓen hikkanto en yeeso. Kono juɓɓe ndi no waɗa couple, inna mi nanante ɗum, mi hoɗɗoto ma ɗo, mi waɗa ma ɗo. Sina faala ɓiɗɗo ma on no faala jombude jiwo an on, a ferkanta yaa tawa Allah min mawɗo on. Ko enen mari ngun haasidaaku, na an e jiwo, na jiwo an on e ɓiɗɗo ma on. Parce que ɓiɗɗo ma on, himo ɓuru ma kobeere, ko ay mo himo annda ko yaa e redinateur. Ka mi fenay. Hannde wona mi woni ɓe makko. Ko hoore baabe makko nden o arti koy. Min noon ko honno mi faala ma wowlande, si a yiimo ko ma. Mi waru mo. Hara mi autorisé ma waru few. Si a faala juuɗa ƴakka, si a faala waɗa buyo, ko an anndi. Ƴettu, waru. Mi anndi ko solution ma on. Ii, waru few. Solution ma on ko ɓay a lampike poore, lasperji ma ɗin fi fiɗugol neene makko a raati. Ko ɗum wonɗa wolirde ngal aigri. Accu min mone ko woni ko ɓerdan kon fii affaire neene makko on, ta min min ɗum ɗo. So wona Mbiɗa anndi noon. Combat mo montete ɗo, ko lagine fof ƴeewa en. Ɓaano hina fii ɗum adduma, ko fii problème ko pay ko ngoni yaade ko maako. Accu fii Allah arrange ɗum no. Fii neene makko on selu few. Yandi mi jeejima. Selu. Kere mo mari 100 nde yota. Ɗum na ha laawol ma ɗum woni. Hakkunde an e famille an on ta ukkito toon few. Fes, ala nama. Pay kun kun so ko wawɗa ko autorisation ko mi haalama kon sa yi kun ko ma waru kun. Ko mi haalanma. E juulude kono ɗum alaa yaltude. Alani. Alay ko ɗum mi haalama, yonde mi jeejima. Parce que ko no wonɗa juulde noon, Allah ko noon woni himpirde, anndal an noora e ma. An a yeggiti, an e neene makko ko rewduɗon ɗon fof. Neego. A yeggiti an e ben makko. Hannde mi ronki ɓuruwi ma on ɗo. Mi wowlanima, mi innuma sa yima ko ma ukku jahannama e makko. Ka ko ɗum kadi mi wawamo. A mi yetto ma hunde wota. Wota yettoram fus. Mi innuma sa yimo to wormo so a faala. Mi tawaka mi tawetake. Teddungal ma. Awa ñande mi yimo to wo mi saƴƴa. So jeewo ma on mi ya worɓe ya ɗaɓɓane amo nokku. Ñande mi yimo to wo mi laaɓay mo. So jeewo ma on faala worɓe ɗaɓɓane mo nokku goɗɗo. Mi haali ko ɗum lannini ko. Yaw. Ñande mi yimo to wo mi laaɓay. Yaw. Sabu an ñande mayɗa nden. No laaɓani mi pos. No Firawna ukkina e keesu an non ko non ɓe banki. An mayde ma waawa mayde Bob Marley. Si Allah jaɓi. Ko daame to woni e ndu kaptaaniru ma. Ko gaynata wo ko naafigiyagal e hoɗo ko. Ɗum koye anniversaire Bob Marley o heɓa. Ko noon o wayi. Hannde huɓɓa yiite o. Arɗo, kan tigi mi faano yiide. Arɗo, arɗo e dubaaru ngu. Bappa. Eyo. Jooni ko yaɗo. Ƴetta, ƴetta ɗo. Bappa, e bappa, e bappa, e bappa. E bappa taw piyan. E bappa. E bappa taw piyan. E bappa, e bappa taw piyan, e bappa. Ƴetta ɗo. Ene, hey, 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 hey. Ko ɗum waɗi bappa? A dekkala nga ɓiɗɗo am. A dekkala nga ɓiɗɗo am. Aɗa sokko ɗon la. O yona ka men ƴak. Sokke la. Sa filani kala mi layta hunduko maako. E bappa. Yummiraade nde. Mi wonene o. Mi leyɓindira on fof bammo. Awon feeti. Est-ce que ɗon min no wayla feeti? A ɓiɗɗo ma on barki. Banto kadi. On ko barkunoɗo. Banto kadi. Kombo ni yo bento. Min ni banto kadi. Mais o barki. O luttire ni. O luttire ni. On mbo lutti. Allah watta barke makko. Allah watta barke makko. Anon kadi Allah watta barke ko jiiɗi ɗon. Seerala. Ɗum ko honɗum? Ɗum ko honɗum? Awa joni ƴakka joni. Ɗum ko honɗum? Ƴakka. Kene ɗo yoni ko ɓiɗɗo ma ko ɗo yehi. Kene ɗo yoni ko men ƴakka. Ɓiɗɗo ma ko ɗo yehi. Accitala gabale. Ɗo yoni ko men ƴakka. Wowlo min ana joni. Ɓiɗɗo ma ko ɗo yehi. Himo ƴetti joomum o faala jombude on. Himo yehi ɓe beppina ɓiɗɗan on to. Himo mooɓi groupe bandi. Yoɓi bandi quartier on fof. Fimoji doroguɗi ko ɗuma ɗo fof mo yehi mooɓi. Hiɓe beppina jiwan on to. E bappa. O feete woni. Ngaygu ko ajuɗon lan kon fuɗɗi ko hollude. Ɓay hiɗa andi taw hiɗa andi bi baaba makko, bi baaba makko ko wuuri, miɗa andi o yiɗa lan. An e makko miɗa andi on yiɗa lan fes. Fes non goy, on yiɗa lan few. Ko nder galle ɗo. Hiɗon jokki ɗo hurgu warga nagol o ƴakkanmi ɗo. Filani kala mi laƴa hunduko makko. Sa filliti kala muɗirala wa kaña. Donc ma huɗa ɗo. Allah naɓɓirta gabooru. So ɗum woppi min kadi o tawde kon ɓibbarewal. Allah naɓɓirto a sondu. Nene ma no o mo suja ɗo. Bandiyagal ko jokki ɗo ko. Ɓaatimo faala ko ɗo wonande mo yomi ronu mo ɗo. Himo jokki ɗo cagayagal naata yalta. Wur. Mi ala wolande fus. An on mi huɗima. O kadi mi huɗima. On yaaray ni. So mi ronali ma fempoto ɗo. Allah a juuta ɗo, a juuta etude ɗo poti ɗiɗi saggina ɗo. A fempoto ɗo hay goto ko gotanta ɗo. Pasi a lawlan no jaɓi. Kala jombo o ma ɗo. Kala jombo o ma ɗo. Ko jombo o ma ɗo ka yani fewtata ka. Hi, ha mi yam babbal ɗum aɗo jombuga ma. Mi huɓɓa yiite makko. Ɗo. Mi ala wona wolande fus. Ñande ɗum filliti ƴetta de a hiɗa piya ɓiɗɗan on to. Ye, piya ɓiɗɗan on, piya mo tabal. Ka sukka ɗo ko o ɓiɗa o ko fattujo ko nder galle ɗo. No gasa ɗo sono arata goy ɗo ko an. Mi haalnama ɗum. Koto non go woluno. Nena ma arde nguri ɗo. Mi haalana on ɗum. Dakkali yaga ko rondi ɗo non ko min waddata ɗum yam. Ɓiɓɓe huuraɓe ɓe. Allah wekkini suka, hara no nan sabu Allah. Saka no kadi nena ma hara mi anda. Allah wolande fus. Andi bappa ma feeti. Hakkunde am Allah mi henani. Ay kiikalaajo ko woni arde beebina fow. A warto kama bonna. Kay ɗa andi fii ɗum. Hakkunde am Allah mi anda. Hay fus ko bappa am woni e sonko. Hay fus mi anda. Awa Allah yeɗi en jam. Enen Allah yeɗi en jam e famille. Mi anda koy si bappa am e sago mum. Ɓe gaynini disontude ka downi. Nden ñande ɓe ari, min mi annda. Min mi annda consigne ma ɓe ana wondi. Ɓe ari ɓe tawi men ɗo. Alaa ko ɓe wowlaali, ɓe luppi lan. Mi tawi ko mi acci ɓe ɗon, ɓay mi wowli haa mi ronki, min mi tawi mi acci ɓe ɗon. Mi wiya ɓe, mi waɗa ɓe, mi woñana ɓe, mi yibbana ɓe. Min mi hoolaaki an e min en waawa jombindirgol, sabu ɓe, ɓe yiɗa lan dey. Awa. Hey kam, an ko ko maa kon annduɗaa. Alaa ko ɓe acciri mi. Ɓay ko haa wi'e on tigi ko ardaaɗo. Na haa ɗon. Alaa ko ɓe acciri mi. Kono noon mi yettuma huunde wootere. Fii dewgal ngal. Ta hulu. Ta aanu. Ta maapo. Si Allaahu Lanɗo on jaɓi min hiɗa welan mi, weliran mi fii Allah e Nelaaɗo. Min jombete. Si Allah jaɓi. Na si kamɓe bappa am ɓe jaɓi dey. Ko si Allah jaɓi. A nani ko mi wowli kon? Fii Allah e Nelaaɗo. Ta tewto wowo, ta tewto bappa am. Nan. si Allah jaɓi. Na si bappa an jaɓi de. Ko si Allah jaɓi. Ahan, mi jonde. Nan, si Allah jaɓi. Merci. Bijou, ko honɗum waɗi? Hay fusu, hay fuyɗa tuutude. E, o woye. He? Hay fusu waɗa? Hay fuy. Ari ɗo. Ari ɗo, ar ɗo. Ar ɗo. Hay fusu waɗa? Mi annday jooni. Bon, petit, nani ko wiɗa ko. Kono min ko min natama, an waɗu doy. Bappa ma Ceerno Ndappa, aduna Allah on fof no anndi ɓen. Ko sumuɓe e hoore non. A faami? Ɓen nde ñande ɓe ari ka an ɗo. Alaa ko ɓe accira Allah. Gere, ko Allah tun anndi kono no men seediri. Donc ma ɗum ɓe duwano accude. Forsa jomba alaa. Mo faalaɗaa on, ɓe walle jomba on. Parce que si baabe ma no wuuruno, ɗum ɗo fof waɗataano. Min ko minatama, ta waɗu souci hoore ma, naata fimugol miijo wuro wara, ta jaɓu ɗum few, tertoɗo ɓe ma, jeeju biro ma, kamɓe ɓe waaway Ceerno Ndappa. Jomba mo faalaɗaa on, ta ɓe ukko e forsa jomba dey. A faami ko mi haalan ma ko? Faami. Si tawi ɓe jaɓaali ta force few, accu ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. Allah no sutii ko laaɓi kon. Ɗum ko ɗum mi wiyata ma dey. On jaaraama. Jaaraama, ko nala. Alhamdulillah, min kadi barka. Alhamdulillah, to, a taw men ɗo e débat fii ma. Moƴƴi ka ko. Ɓay hiɗa anndi sa woli goɗɗo innde makko nden ɓaawo makko, so wari ko ya fillito. Min noon jooni, mi accu on ɗo parce que hari lan fokkiti ñan, ko ɓay oɗo ari ɗo ari e suudan ɗum mi sotti. Jooni noon, mi accu on ɗo, ka mi sottu naaton ga. Aw, jooni, ko min taw waɗe doy. Mawɓe ɓen, ko hannde ko janngo en annda nde ɓe maayata. Onon toon jaɓu waɗde hoore mon, wuro wara feeti mon hoore mon, hein? Faami petit? Faami. Voilà, yewtire fii no faamondiron. Allah wallu en en fof. Merci. Honno waɗi? Alaa, wona waɗi. Marsude. Seeɗa. Bon, ko min waɗu ma hito. Na noon tana. En ndaari, en tawi goɗɗo no faale huunde haa hatta. Kono si Allah newnaali ronka laataade. No wona kadi hara on tigi faalaaka, kono si tawi ko ɗum ɗon Allah hoddiri, ko ɗum waɗata. An e min en haalduno, en hiɗindiri fii jombindirgol. Kono tigi tigi bappa am men faamondiraali. Ɓe alaa, mi alaa ko jombanammi si wonaa ɓen. Jooni noon fii ma on men faamondiraali fii mum. Fii ma on men faamondiraali fii mum ko fes. Mi etike no mi etorta noon fof kono mi ronku. Jooni noon min ko mi tori ma, ko mi tori ma. Ɓay ko sabu haldigal me'en ngal wonnoo sabu ko joƴƴin ma ɗo ronkuɗaa jombeede. Ko mi toroto ma mi jeeje, ko ya accan Allah accanaami. Ko halduɗen kon bontirii lan min, naa e hoore sago an non. Ko bappa an wonanayɓe lan sabu ɓen ko ɓen ronki moƴƴirde lan. Ko an mi faalanoo jombude. Kono kamɓe darantooɓe lan ɓen ɓe jaɓaali few. En hari en haldi. Kono jooni ko mi wi'u ma, ko ya accan Allah accanaami. Waɗa fii Allah e Nelaaɗo. Nan, fii Allah. Ɓay hari ko sabu an jooɗaniɗaa. Ko sabu ɗum mi won ma e tororde yaafuya, ya accan Allah accanaami. Nan, fii Allah. Eh? Yandi. Awa, mi nani, mi jaɓi ko wi'uɗaa kon. Ne. Problème alaa. Yo. Te ɓe anndu to noon alaa no Allah waawira kadi. A miijo goɗɗum, Allah waɗa goɗɗum, kono ko Allah moƴƴi. Jooni yo mi yaw ko min tun woni ka suudu, baabe an haa hetto lan ɗo. Yo. Ok, merci. Gooto. Ko honɗum waɗi? Nene, foy. Hey, ndaara moƴƴi. Ko min jooɗi heɓu ma. Hiɗa mari ko suuɗaami? O woye. He? Wowlanan ko honɗum waɗi? Hay fus, hay fus waɗa. Bijou. Hey, are diga. Hey, ko am. Ko min heɓu ma ko. A suuɗoto fof, a suuɗotaako la. Bijou, aredi. Nunɗo aredi. Ka. Miɗo annduno. Mi annduno ɗum nde ñande mi nanno ko wonnoɗa wolde ka téléphone ko. Ko hanno mi wowla. Ko wota ennu nenan no suusi coko coko. Keɓe mi nani nde ñande hiɗa wowla téléphone. Mi fuɗɗima sikkitaade. Jooni go'o, a alaa ñaamude. A alaa ñaamude ko kelɗi. Fos ko wonɗa waɗde fewndo ko regili alaa. Miɗo annduma. Bijou. Wowlanan ko mboreede ma. Sike, nen, onon on faamaali ni. Ko mi wonno ka saare to, ko toon mi reedi. Bijou. Bijou, a wakkilike tun hersingol na. Nene, si accident ari. Nani? Accident. Bijou, a waɗi ko mi sikkanano. A yi ɗum ɗo, a waɗi ko mi sikkanano. Ko an tun mi jogi yitere ɓiɗɗo jiwo. Tawa an kadi ko ɗum ɗo waɗata. A heɓi ko gerɗa. De, mi reedi. Si mi reedi ko ɗum, ɓayde naafi si bonne, bonnata de. Yo, mi reedi, mi reedi. Ndaari mi tawi bappa wontata baaba. Si wonaa ɗum, na bappa an Ceerno Ndappa ronkayno wonande lan sabu ka haaju an moƴƴata. Sabu kamɓe e ben an na ɓaasiri ɓaasiri. Ko neene gooto, baaba gooto. Kono non, mi torike Allah, ɓay ko an waawi jogii, yo Allah moƴƴinan men programme ji amen ɗi. Ɓay ɗum ɗo fop ko sabu ko bappa an Ceerno Ndappa ronki jombude biro an kon. Ko sabu ɗum si hiɓe ronkude wonande men sabu haajuuji amen ɗi yo moƴƴu. Ko sabu ɗum ɓe alaa e wallitaade men no men jombira. Na'i ko ben an accuno, ɓe darike ɓe yeeyi fop. Cuuɗi ko ben an darnuno, ɓe woni sabu ɗum fop yahi. Torike ma Allah, ɓay ko an wallata, walludu men e julɓe Allah ɓen. Itta ka bawgal ma walla men. Ay, Ceerno Ndappa. Kono tawa a faala kala ngara oƴƴa piiji ko mi jogiti kon kadi. Ko sen faamodiray ko yaddimmi. Ɗum ko min ɓurma faaleede en faamodi. Allahu akbar. Hiɗon anndi ko non. Jooɗi ke miijitike haa mi tawi yo mi jaɓan on. Ne. Acciree no niyamgol tawa mi gayna wolde. Wona hannde ne woduno. Ada, wona hannde ne woduno. Hannde no. Hakkunde ma Allah. Ii, ay ɗo welam. Ɗo welam, ɗo wala noon. Yummiraare no nder ɗo. Hakkunde Allah miɗo huli o. Ko woni naafigiiru kon ko ɗo dari ni. A ronata o, a ronata o. Hakkunde Allah. A wayne mo newike. Eh? Ko soobe wonda? Ko soobe, ko ɗum adduno lan, haray mi yehi. Ndiyan ɗam. Oh, kono mi wonede ka? He, telan non. Na de yen paalondi tawo yaal, tawo, ɗum Koto maaygoy wona min. Ko koto am maayi wona min. Ko mbo hawkata suga ma, mbo ɓi bara wala hawkata suga ma. Awa. A yehi. Awa, o, honto. Ha! Amba Yalla waɗu ɗum goonga. Ah! Aya, ya kam wayde woni. Ko hay ɓe sokki yite makko jaɓata ɗum. Hulata Allah. Kono mi yahi mi ndaara so jaɓay. Jeejita kadi mi ndaara, mi multa. Ndaara, eh! A so o jaɓi ɗum mi weltoto. Ndu suulme peeñaandu mi wondi ka suudu ɗo mi raɗoto ndu ɗo ndu yaa few. Ɗummiraawo e fenaande wadda e kawte. Ye? Hannde mi barmi. O sagata ma, falana lan jiwo. Bappa makko ko hakkaaɗo. A yona noon hakkaama ko wiyo mawɗo ko hakkaaɗo. Annda e huunde. Felaama de ɗa mankira feeru. Tawotoɗa ko tara woppirña. Ala felen, a safe ala feren amen. Awa ɗum ko en fof. Mi wi Ceerno Ndappa ko hakkaaɗo, o sagata ma omo faalano lan jiwo. Kanko, o accay ko seɗi sende, o ronku yaade men yiita. Fiyo mi ƴettu on jiwo, mi hokka on naaton ko mo mbayara e famille ɗiɗi wondude e annoora. Hiidi, ɗum ɗon fof o tawi sanu ba pa. Ɓe wi kuddi e pute, seeɗani yone. A woli gonga ma, langa on gon layirta o kono men ɗan ɗan ñiiɓir. Ne, ko ko wata wonan men lamol. Gonga ma. Sabunaade ma feetere makko nden fii. Ene non. Mi nani omo faala ma rono. He, ko ɗum o wino, kono min faami waali few. D'accord, porti. Kana mere, so mi ari ɗo mi woli firo no gol ma daga nande kan yo hande firo mi firo. Eh? Ne? Min ni wata pasingili. Rona, rona. Ah, mesele, mesele, kan, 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 kalabe, kan, kan, pulum, pulum, pungu, salama, piko, siyo, kan, sala, be, sisa, sumpala. Mesele, mesele, kan, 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 kalabe, kan, kan, pulum, pulum, pungu, salama, piko, siyo. Mi muncete. Awa reyla. Awa reyla. Mi muncete. Mi muncete. Julɓe Allah yara ɗo. Julɓe Allah ɗo. Mi muncete. Julɓe. Eyi, ɓammane wolande. An ko ni wawirɗa? Honno? Ɗa jooɗi ɗo, hiɗa cokkude téléphone ma, bureau an no jooɗi no defude. Ɓe hay si na min jombu non ma, ɓe ko bureau ma ni. Ɗa haani yanganade ɓe. Lamarana. Min ɗa wawi lan tininde ko mi waɗa? Lamarana. Naam. Ɗa wawi lan tininde ko mi waɗa? Awa, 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 tawi mi nokku goo. Ndaran mi siga nande e gollowo. Ndaran fota. E juɓe ɓe gollinta ɓe ɓennoto min naami nde ndaran fota. Mi holnama ɗum e piyara filtata la wolal ngol ɗum a faami ka. Ala taw no ƴetti photo mi lasa Facebook ina ala honɗum. A fillitana mo wolal ngol lan ɗum. Aduna en tant que ɗa wuuri ɗa ka aduna ɗo. Ɓe salteɓe. Ko feetuɗo. Min nande gollowo. Na gollowo bisu. Ah, min goynami gollowo. Min annda kadi e gollowo. Eyo. A taw meɗen gollude, accay meɗen gollude jo. Gollanda men, a gollana men, a golla e golle maɗen. Min golla e golle amen ɗen. Ɗo ko Fuuta Jallo ni, menen ko ɗo men woni, men somata, men haɓata. Nani? Kono mono ka dewgal mum, on tii suɓay ko woola nani. Anndita ko mi yaayo. On tii suɓay ko woola. Jarama ɓe baba. Allah juuli. Hiɗa e jam? Alhamdulillah. Ɓen gure? Alhamdulillah, nan. Jooɗo ɗo. Aɗa mi yaha e woni quoi. Mbiɗa hawji seeɗa. A jooɗi gore. Ko to yaada moy ma o ɗa hawji. Donc non woni ɗo anndi. Ɓay hiɗe wondi ɗo, gilande ma baaben feƴƴini ɗo, hiɗo watti lan ɓiɗɗo mon. Ko ɗum waɗi, e sago am kala ko mi watta. Naam. Ko ma diisoɗen, ɓay baaben ma kanno lan. Wondema onon ɗo ko mi watta o, si mi on holli lan laawol, mi waawata yawde ka bonanta lan. Jooni non ara ko ngal teddungal on fiyata ɓe monana lan ka gaburu maɓɓe. Naam. Mi ari haalangol on. Haray ɗon anndi ni ni depuis baaben feƴƴini ko bureau an no ɗo, ko si mi yeeyi mi remi ɗo, mi yeeyi ma mi fecci leɗɗe. Ko ɗum mi waawata gollitirde. No woni. Ɗum ɗon non mi suka wano am, miɗo fewndini jombude. Jooɗagol ɗo ƴawra jolda moƴƴana lan. Haray mi faala yaade Conakry. Mi ndaara si mi débrouilloto ɗon seeɗa, mi yaara Libye, am Maroc, haa mi hewtoya Espagne to. Parce que goreeɓe am buy yeeyi baaben. Goreeɓe am buy. So on calculi, ɓiɗɗo kaw Samba ley Boowe on. Ɓiɗɗo kaw Peete on. Hari ɓen nayi cuuɗi huɗo ɓe woni ka meɗen ɗo. Ko e ɗum? Ɓiɓɓe maɓɓe ko ɗo rewi Libye, Maroc, ardi ɗo. Ɓe araali ga haa jooni kono mbuuɗi on no arde. So yii ɓen ɓe sanji naynata ko Fulaawa ɓe woni. Galleeji maɓɓe fof kaaro laama waɗaama ɗum. Crépama ɓaawo on. On yii. Donc min kadi mi ronki ko mi won ɗo kon. Suudu ka ɗon anndi ko galle ka mi wonɗa ko baaben on no ko ɓiɗɗo baaben e goreejo an ɗo darni ɗen acci lan ɗo. Gasi. Donc A ceerno. Gasi, mi nani ko wiɗa ko. E Allah moƴƴi. Amin. Gon ko wiɗa non ko wiɗa. Ñebbe ma me yangoto ha Allah waɗi o feƴƴini. Mi yani ko hannde ko janngo mi annda. Yo Allah yaafo ben ma. Allahumma amin. Yaafo fureeji ardiiɗi. Amin. E mayde ko jam. Mo maayi yehi jaka, no ronka yiide ko weli. Ben ma mi naneno mo wiya. O wiya mbarin. Kono sagam ɓe ɓiɓɓe an janda eno yeeso. Hannde pellet si mo wurno so yiino ma ɗo weltoto. Waɗi ko a sagata a timmi. E so wullaali ma wullinee la. Yes. Jooni, mi salaaki yaha. Kono ɓayɗa anndi, biro ma hannde nawyi. Himo ɗo o waawata golle, cellal alaa. An kadi sa yehi, a yii hoɗo ngon, sagataaɓe fop yehi. Si tawi a yehi kadi, ko honno o gerdata? Alay alaa, kono ko fii ɗum wallan naɓude. Mi ronki tampere nden ko ɓe woni ɗo kon mi sonjike. Pellet miɗo jento ɗo radio on ko nana ɗe balɗe. Ɓuri yimɓe 100 ko maayi e ɗan ndiyam. Ñande fini wi to sagataaɓe ko maayde e ɗan ndiyam. Mi salaaki no lumbeede de, kono woɓɓe no mayri. Min sa jaɓanii lan, a sellay o poron paran ko jokkuɗaa ko hoɗo ɗo. Sela jokkugol rewɓe yimɓe. Sela min humpitike e affaire o haako ko wonɗon moɓondiraɗe e ɗi soiréeji ñande fini weeti wo. Wakkiloɗaa heɓa ɓeyngu. Immoɗaa daroɗaa ko a ɓiɗɗo gorko, wakkiloɗaa. Neya, rema. Ɗum gasa ñande goo ko faalaɗaa yaade ton. A ɗaɓɓay kaydiiji ɗin ɗi ara no haaniri non. Sa immike ɗo a yahi ɗan ndiyam, yo Allah donɗo a mayde ɗum. Acca neene ma no ɗo. O yummiraawo mo alaa fus. Moodi makko feƴƴini, ɓiɗɗo makko kadi feƴƴina, yo Allah dandu. Ha. Baaba, sa jaɓi wattangi ɗan. Mi salaaki no yaha Conakry, so tawi ko toon faaleɗaa. Kono sa yehi ɗaɓɓu, wakkilo ɗaɓɓa. Ɓatto kotiraaɓe ma ɓen toon, ɓe wallito ma. Hara sa hewti a jaɓaali groupe groupe. Ko ɗum naatata goɗɗo e bandiyaagal. Teddinaaɓe ɓattoɗaa. Ɓe nelaniino ma goy, mi humpitike ɗum asali. Sabu jooɗagol ɗum jokka ɗo rewɓe. A sikka aduna lutta e ɗum? Hein? Ah. On anndi ɗo, ɓen jaka ko wolal lan kon ko goonga. Ɓe maayi kono si mi woni ɓaawo mo, haray lan mari lonto baaba. Ɓay tuma mi waynike ɗo hay Ceerno Ndappa. Kono ko ɓe wiila yo mi yawno lumbeede. Gooto alaa mayde. Goɗɗo wiila o wi o yaa jonnu mo mbuuɗi, o wallete. Way, ɗum kadi ko Ceerno Ndappa tigi innunoo ɓe anndi suka. Na hay ko juuti. Gasi. Jooni noon ɓaawo waaji kelan, hay Conakry mi yiltike, mi soppa ɗo, mi rema, mi reena. Mi jomba ɗo, mi heɓa ɗo ɓiɓɓe. Si mi remi ɗo, mi reeni, ñande goo no wolirɗon noon, mi heɓa e feere. No, gasi, jooni min ko mi faala. Ya taw, Amadou Ray kotiraaɓe ma ɓen Conakry. Awa, awa. Hein? Awa, man ɗo ay. Ya yewtida e maɓɓe. Awa, mi nani. Nani? Yo. Tana laato. Ma tuuɗa seeɗa. Tana laato. Jantu. Daro ɗo, daro ɗo, immoɗaa ɗon. Tana laato. Jantu. Hay kan, hari lam faalno ma yiide, han mi yiyata. Miɗo hawji ɗum koy. Mi anndi ko ɗa hawji, abbol. Anndi ko nde ñande ko mi tawi ɗum piiraɗaa e jiwa an on. Mi tappu ma. Jooni ko ɗum mi faalano ma noddirde, hari mi ɗaɓɓitima koy, mi han mi yaali ma. Nde ñande mi yehi ko mon ɗam mi tawi alaa toon. Ko ya yaafono la yandi mi jeeji ma. Ko mi tappu ma ko muññoɗa yandi. Haɗa seytinaali jiwa. Yandi mi jeeji ma. O ɓiɗɗan ko babbal du laaɓundu. Seetta ɗaɓɓutugol gere. Hakkunde ngal. Ɓiɗɗan o min ma hey, hino luuti kuddi ko nangi mo ko, mi annda sina ko suka ko nangi nen makko ko. Hakkunde ngal Allah. Ko vrai barewal. Hersata. Jooni noon, haɗa lan faalno ma haalande haala. Ndaara so tawi woni Allah hawtindire arsikeeji men. Haɗa mi faala yandi, waɗa fi Allah. Ɓa han jooni tigi tigi goɗɗo yaltaali fii ma. Acca mi jombo ma yandi mi jeeji ma. Hara seytinaali, njiwum labaaku. Ay ɓiɗɗan on kanko ko faala kon ɗo, tawi ɗum marsata. Ukkindirgol en o faala. Ko ɗum waɗi nde ñande mi waɗi. Mi waɗi han, ko ɗum waɗi? Ehe. Ko wawɗon ɗo wa gombal kaaba ngal hoɓaaka. Ko wawɗon ɗo wa sulme ada. Ono e kun kufunu mon ay nayi farin toɓɓaako. Si mi fenkike on banto jooni, on fillitantako ɗum hay dikkuru mo mawɗo sikuliri, mawɗo sulmeeru, mawɗo cagaajo, mawɗo yiɗuɗo rewɓe. Ndaare lan moƴƴa mi watta no yiila. On sutiila. Wota fillana on haa maayon. Ndaare tuubil mo no wayi wa tuubil soro mo. Kono mi watta on mawɓe. Mawɓe hewtuɓe ko maayo, mawɓe lannuɓe. Jiwa annda de se habbo lan, a annda de se nan adoto lan mayde. Ɗum noon ko Allah anndi. Lannuɓe onon, miɗo anndi ko Allah anndi, kono onon hay mo yi on annda onon on adoto lan mayde. Sa faala kala jiwota yenna. Yeeto, mi jeejima. Na si mi faala kan on woto mi yeɗo. On yeggiti ko wano ɗon lan kon nden ñande. Hi? Wona ɗum no mi jeejuma ya mun. Jeejuɗo lan on mi jaɓata fus mi jaɓata. Ndaare, ndaari tuuɓe. Hey. Hey, accitan, accitan. Mawɓe ndaara son tappiti lan ko hakkunde. Onon ɓe juuɓe hannde ko ɗum alaa barki. On alaa barki hay ñalla. Miɗo waawi o warde mi surra on ɗo jooni. Hakkunde ala onon koye jiwo hannde o alaa barki hay ñalla. Mi surra on ɗo. Mi liɓa. Mawɓe kuɗaaɓe. Allah wekkini on ndaara ɓe bonnana laawol. An hiɗa mari barki. Ko wayɗa aɗa wayne kekuwal. Gasi. Kono to to. Mi wekkini on hakke. Ko hay ko wayɗa aɗa aynay ko alluwal hadda hakkunde en Allah. A alaa boɓɓi few. Aynay pileetiwal aseetiwal. Poro to to. Ko hay gidaru no ɓurma fewude. Na noon feere ma kan kor maaro. Kono ñeeñeeru. Min ñande mi jombi suga ma, yo Allah waran ɗon de ñande. Min hari mi ndaarete noon ko ɗum wolata. Kono mi yiyanni e maɗen. Barki hay ñallal jokkama. Ɓikkoy hakka koy koyni koy. Na no ko kenke hum. Hiko yoori ken. Oh non, ça va? Ça va. Jam tun? Nene, Conakry goy no welde. E awa, problème alaa. Kono gere alaa waɗde toon. Menen meɗen gaa ɗo nani gaa no ɓutti, alhamdulillahi. Awa, problème alaa. Hi! Hanno? La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E? Haa min mi nganɗi. Hakkunde ma e Allah goreejo an o. Ye, ye, ye. Naa meere, bappa, baay makko ari jiiɓi ɗo mariage goreejo amen gono ɗo, bonni fii dewgal ngal, no Allah bonniri fii maɓɓe, ɓen mawɓe. Allah bonnay fii maɓɓe, jarribi yo ɓe haa ɓe weccide. Ta hulu, ko ɗum Allah ngo ŋa sakkoɗaa non sirle jam. A miijani goɗɗo ko boni, goɗɗo miijaninaaki ma ko boni. Allah rewa e laaɓal sirle jam. Ta hawju, he, wota hawju. Ɗen ka tourna. Mi nani. Awa, merci, mi haalnay mo nani. Ah, meɗen muñi. Alaa toon. Awa, ko jam toon de. Jooni min e siti min wayri yewtugol. O lanndi lan sa jombaama, min ni o waya jombaaka taw. Mo jooɗi yabbi ɗon ko jombeteeɗo. Mo jooɗi yabbi ɗon. Wallahi. O lanndi lan sa jombaama, min ni a jombaaka. Oy no mi noddu mo. Kono mo wonani mi ɗo goɗɗum. Honno? Ina woya ko reedu. Mbo. Oya jori radio. Cousine Lamarana. Honno? Wallahi de ko ɗum moynimmi. Fijundaare wonda ala ka soode. Hakkunde nge Allah mi fenantama, o inni lawo ko reedujo. Ay na mi fenani. Andi Aysatu no ɗuuɗi haala. Andi Aysatu ɗuuɗata haala ko tawa wona o yi'aali ko, ko o yi'i kon o wowlata. Ko ko o nani kon e noppi makko ɗin o wowlata. Awa, ella ala. Ɗum ɗon noon ɗum naa ko neeɓi noon. Sa faala hatta mi nodda mo ɗo jooni waɗa. Awa, lam mari crédit min kadi. Awa, problème ala. Nodda mo, lam mari crédit. Awa. Jooni ɗo noddan en mo ko woni o anndina en. Ɓay a hoolaaki haray ko mo wonan ma ɓe. Eyo, ne. E, ɗa anndi baaben on e bonki mum. Hein? Jooni mi ari taƴitude. Voilà. Mi waɗani. Ah, ayo, to ngal ko ni. Voilà. Si mi oto on tawi ɓatti kala ko mi yilti. Yiltito, daroɗa. Si mi waɗi ni. Ah, si oto on non feƴƴi. Aro ha tumbo, may. Ok. Ara mi waɗa. Ara ngal feƴƴi, mi ara ha ɗo. Yo. Mi daro ɗo ni. Gala kadi yura ga. Ara mi lumbi o ya travaux premier jo. Ok, ɗo kaka trottoir mi woni. Voilà. Donc ko sengo to darta. Oui. Sengo ñaamo. Sengo ñaamo. Oto ngal no arde. Nga feƴƴa. Nga feƴƴi waɗa on. Mi lumba. Voilà. Mi doga noon, hara mi ñentaaki ka. Voilà, a faami ka. Awa, ko ni taƴitirte nani. Mi torike Allah. Yo Allah yoɓu ɗum ɓiɓɓe mon ɓen kala ka ɓe woniri. Amin. Ko ko waɗanɗon lan ɗo, Allah on tun waawi jonnude on ɗe hakkille. Yon tindina ɗum ɗo fii honɗum, fii baaben an hoolino. No. Mi weltanike on. Si mi yehi Conakry, nano e ñaamo mi yeggitata ɗum. Eyo. Nano e ñaamo. Sa ari tumbo ko ya daro. Ok. Trottoir. Nane wonno bandigineje ɗen, a bandigineje ɗen hollitike hoore mum, ko hoore mum. Terto mo fi Allah. Min on gorko mo tawdunoɗa lan. Min ko mi debbo, wona mi gorko de. A faami ɗum? Moodi debbo yaay ɗo reeda cagen caganno immo ya wonda e worɓe ya ina no jomba. Anndi fi Allah, baabe mum ko caga kañum kadi. A gani wolde? Mi jaabotako. E Allah. Hey. Nan ɗi o so gani wolde. Inni, min mi jaabotako ma, hey. A gani wolde? Jaabotako ma, ko jaaboto ma ko ɗa wondi e ɗo. Sikku reeduyagal ma nga, na ɗa wondi ɗo e boobo. E reeduyagal ma nga, na ɗa wondi ɗo e ko sokki kon e nder ma. Ɗum ni sorto e nder ma, a nodda Conakry fof, Conakry faabu ma. Min mi fenaama de ka wowtuɗo. Ay, moodi ma anndaade ko reedu ɗo jombine. Awa mi haala ma, hannde moodi ma ko reedu ɗo jombi. Wota sey hoore ma, accu mi wona golle janngo, yeggiti koye noon kon bandigi. Ɗum fof ko mi fala annde sa gayni wolde. Awa har ko ɗum mi habbi ɗo. Woni ko mi reedujo ma, ko mi bandigi de no anndi, puisque min miɗo jomba, min mi alaa kelaade worɓe ɓen ka yaasi. Miɗo e nder dewgal. No anndi ɗon, sikko ayno sewirɗa. Ko worɓe ɓen sewin ma. Min ndaara fota. A mi yettu ma haala woto hannde. Hiɗa herside e ngal dewgal ma ngal joɗɗa ɗon. Kono mo annda sikka ɗa mari valeur e maggal. Menen meɗen mari valeur. Terto o fii Allah e a faami ɗum. Sinno menen ɓe jombaaka ɓe, meɗen jooɗi ka mawɓe amen ɓen. Kono men reedaali men boni. Hannde hiɗa feppi ka mawɓe ma ɓe, a bonnuɗa. Ma ko juuɗu ka juuɗu. Anndi ɗo. An ko miɗo ka dewgal an. An hiɗa nangi e kelagol woɓɓe. Kasi mi keloto. Min mi sokka juuɗe ko hoolata, ndaar no ñanngorɗoɗa, a innay ɗuma. Min bete kallan ka dewgal an, an non hiɗa nanngude e kele goro men ka yaas. Ore yimɓe naafiki, ɓe mbiyata goɗɗo e dewgal, hara ɓe woni contre on tigi, kono yimɓe maaye. Sikku ɗon fotti. Ah, ɓayna mi fenango. Tigi tigi on nene, billahi wallahi tallahi mi giɓe mi feppa. Ñande wo ñande ko giri ngarure, sonja, natirɗo, yaltitirɗo. Min tigi tigi on hakkunde ñi Allah ɓayna mi fenango, min mi falama artude. Mi falaka on ɗo fes. On to artata ɗo. Na non ɗo. On to mi artata. Na ɗo non. Mi falaka on goy. On no mettan mi min. Tigi tigi on mettitilan. Si mi faami moƴƴa, a annda ko faalaɗa. A annda ko faalaɗa. Hiɗa anndi no wawɗa. A innata annda no wawɗa. A faami ko faveur ma on non. Ɗon ko faveur ma molanaɗo non kono a annda. Sa wi non an a wonata ɗon, wona ɗo kadi men. Ɓay sa ari ɗo, ben ma humpitike no wa'uɗa. Iɗa anndani hoore ma en fof en maaye. Ɓay fof no anndi ben ma ko an ɓuri. A innata anndaɓe. A faami? Ɓay an a ala yiwde ko wonmi yiwde ko. Gite men ɗe wona gooto. Fof no anndi ben ma. Iɗa yeeso. A wiyata annda ben ma. Siɓe humpitani anndi ben ma. No anndi ben ma, no anndi ben ma. Ko no woni ɗo? Nego nagge sulme, taƴa taƴinora. A faalama ittude ɗo ko dewgal makko ka. Mi wawti ko e sonko ngon joni. Ɗon sonkude mi Hiɗa waɗi ɗo hoore ma nagge sulme. Accata ko, accata nge wona ko nge huma ɗon. Nge accata, nge accata ko humaɗe ɗi wonde ko kawte ɗi wona ko ɗi huma ton. A fuɗɗike ittude ɗo ko dewgal makko ka. Wona yaro hiwro e? Satade nden. He? A yummira foto woni e watta gosuga ɗum ɗo. Watta hoore mum jew. A faala wontude jew ha, han ɗo an a nawyata. An a hertata o ɓiɗɗo ma. Ndaari so wono waɗi suga ɗi piiji gonɗa waɗi gol. Yummira e makki yam. Min mi wonata boyo sawi wono mo. Ko ɗum waɗi ɗo. Hiwragol hajjuyankeɓe mi fokki. Ko ɗum waɗi ɗo. O, mi nani moyna ɗo foppunandi ben ma kam ɓuri. Ko ɗum waɗi. Ay fuy. A hekkata mi nana. Aɓe ngay fus. A ko modi ma. Ko modi ma. Min fuy, min fus mi ala wodi. Ay non ko mi yettotono ma kon ka. Na hin ari. Ko modi ma. Ko modi ma dugula. A hokkitine ɓe tumbe nanga ƴettugol. Tapale maɓɓe ne ɓe ala ɓe fempe to dowol go penale ngen. Sa tawi lan ɓe huɓɓa yite ma. Wona no gotol wadde ɗum sina nene ma. Ko woni bonnude dewgal ma nga ka? Ne? Ñande mi yiwtuma ɗo si Allah jaɓi. Mi ala mo walande fus. A okkitira ɓe ɗum ɓe fuɗɗo surmu surmu yaga. Modi maɓɓe no ñaari. Modi maɓɓe o waɗi. Ko ɗo mayata. Nene ma kan tawa e lan ɗo. So mi yaafo mo hande. Aray mi anda. Allah mi tawi ɗo fempiɗo e penale. Ye? No andi ben ma fof ko an ɓuri. Ɗum noon mo andi ɗum noon. Fof no andi lan ko an ko ɓuri. Ami beppine mo ɗo an o so Allah jaɓi o nanodira. Ɗum no mettine. Tanti, a jaaraama. A jaaraama. Alaa to. Oh, kay ke jam. Wala, tanti. Acce, acce. Are joɗɗen ɗo. Waɗi ni, waɗi ɗo. Miɗo hawji ne? Oh, oh. Kam mi wayrima yiide. Hay moorugol lan jooni ya ar moorami. Ka accinoɗa arde mi ala moorami. Tanti he, ɗon anndi ko fulawa ɗo ko menen tun woni ɗo nenam si yalti bimbi hewti o kikiɗe. Min gollay. Ton mono, mi yahay moora on nani. Ene tanti. Miɗo nani ɗo goɗɗum ko ngalɗinimmi. Ko ngalɗini? Ko ngalɗinimmi de. Tanti, ɓayna mi feru ɗum ɗo no ngalɗinimmi pet. Fiyoni. Mi nani wo ɓiɗɗo mon on jombi gore an. Iyo, jombi mo jiwo amen on ɗa. O jombi. Ko jiwo mon non? Ii. Tanti, hiɗon anndi ko mbo okkitirɗon mo ɗon? Onon on taw ngal diiwal ɗo fof, on yiyaali mo okkitiro ɓiɗɗo mon on sina on jiwo ɗon. Kono anndi on kadi koko ɓiɗɗo an non. E, yo hari mi anndaali, tanti. O yon jiwo? Ɗon hooli on? Mi hutaaki mo de. Tanti, a on anndaa ko naaduɗon kam on nani? Ɓay nayi mi fenu. Fii hon? On jiwo mon, on jiwo ɗon ko reeduujo. An ɗum? Na min non wowlani on koy. Ɓay a fuɗɗike a wolanto lan haa gasa. Mi fanki, na mi wowlani on de, min ni on jiwo mon ɗon ko reeduujo. Ko reeduujo. Ko reeduujo non. O ardu e mayre ka ko ɗo o reedi. Jiwo on ardu e reedu ndun kam on. Hari on anndaali. Reedu Konakiri tun, ko ɗum itti mo Konakiri, addi mo Fuuta ga, ko ɗum dogini mo tun. Tawi o waata wondude e kan hersa tun. Tawi kaka Fuuta ga o wondata e kan hersa ɗon. Ko goreeɓe am ɓen noddi lan haalani lan on ko reeduujo jombuɗo. Si on anndaa non, mi anndini on. Min on non mi yehi. Na min non wowlani on. On faami? Haray on jaaraama. Mi ara e ñalle. Haray mi ara e ñalle. Mi yehi. Alli. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Rahmatullah. Sara lekku. Ayi alɓengu ma. Mi yii mo. Eya. Arno mo dummini ɗo en e sen ɗo ko luuɓi. Kero dabba. Naam. E ma ɗo yewtere, kelɗum. Kay noon mi annda o on to ɓe naɓe. Immulu ɓalan jullere nden. Jabu ɗo, hey. Ah. O, angi am o foppata woni ɗo. Ɓay mi ɗo anndi. Ko to nene boobo. Ko to maayi. Accu, accu. Ko to maayi ɗum sonjay men. Sonji lan, sonji. Paɗe ɗen ƴettanara. E mayde koto. Nde mayde koto ɗum sonji men ko famille ɗo. Kono ɓurɗo marde jawdi on ko on yehi. Allah no wawno mo naɓude. Allahu Akbar. An en ko an Allah naɓayno, an gi sonja yiɓa. Ko jawo natana. Ah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Sallallahu alaihi wa sallam. Yalla waɗu jam. Ko woni ko hewti ko an ɗo. Ɗum ko fii jiwo ma on. Ɓiɗɗo am, yo, ɓiɗɗo am. Ɓiɗɗo ma on. Ay, alhamdulillah, Allah waɗi dewgal ngal mariage on feƴƴi. Ay, jam moƴƴere. Ko nayno ɓe feppi. Ɓutti tok. Ɓaar tum ɓe feppi. Min ɓernde nande o alike. Yo. Nene makko kadi jooni so jaɓayno mi rona mo. Hara en ɗon sollitti. Merci. Jooni ko piiwo ngooto yani toon. Yani? Kodi ko jam? Ah, ɓe wii dey. Haray ɓe sogitike jiwo ma on. Kero fa lama suuɗaɗo yaa ko saare. He, so o fijiri ɗum, ko hakkunde Allah so mi beppinii mo. Mi beppinay ma moɗa ñiiƴe makko de. Kono accu faamondire mo. O yaa ko saare, o acca moodi makko ɗo. O, mi ay faami ko faal ɗon wolde ko. Yo ko suuɗoto no yaa ko saare. Ne, ko ɗum faal, ko ɗum. Mi wii ɓe sogitike o jiwo ma on ko reeduujo.